ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi wargo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko waktu yoni hato nyoro kame kuñakari en jiya e gardedi kabaruuji men jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi Sénégal ha yonnani hay seeɗa wonande vidéo jiyaɗo e weyoji taw kane lefte hen ɓiɗɗo Sénégal najo to Italie nokku biyeteɗo Florence to leydi Mauritanie catala croissant rouge ngal imira Arab Uni walliti kene foto wonde capanɗe nayyi wuro e nder leydi Mauritanie taw koye diwan Trarza ko fati e banggue nguura to leydi Mali wonande loskoji gonnoɗi e waɗede wargoji bannoɗi to Moura tumama hen wonande laamu leydi Mali haaɗi ɓosgola wonande oɗon lumiére jogornoɗo waɗede e oɗon fannu to leydi Guinée Conakry Alpha Condé janoɗo safroyade toon to Émirats Arabes Unis arti ñandal juma jewtuɗo hen toon to Bowala laaɗe diwoje ngal leydi Guinée kabaruuji men manawena toon to Côte d'Ivoire Libéria Burkina Faso Algérie Maroc to Polisario ma en jaa jolam jaɓiri jadine musidɓe meɗen Moussa Djibi Gadio musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken tokkoredinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken tokkoredinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko jomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an joguiɗo caɗele koyɗe musoje mo ɗaɗi mum dongnata ƴiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque nangata taare joguiɗo caɗele goragu jokkodira e gorela teya hewɓe kutorima gorel teya kolliti jiitima hen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiji limta ɗiɗi gorel teya ko nafoore mawde ko nafoore moƴƴere an jottiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe musoje puƴƴiɗo koyɗe musoje jokkodir e gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkodira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya dañen jaam. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djiby Sy ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi waɗi nden listihara ko inde ma inine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettadema hano hannirta ni
ceerno Djiby Sine jogii leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji jeenayyi ene jaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sine safra rafiji kewɗi ɗi jiida e cirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe darraɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sine yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sine yawren ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggueyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sine jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawi nder nakfet lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to leegal bittegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mom téléphone numéro makko whatsapp fof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko ayo bela min nani bela son nani ɗum ko ɓataake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum no donnoɓe mo e kala saaha waɗanoɓe mum vocal ñagornoɓe ene tefa ene mbiya yo tinno yo ara nder leydi Mauritanie omo andi noon o yettima e nder leydi Mauritanie omo tawi toon naksoto lamorgo leydi ndi le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne tawi toon naksota légal 6e waɗɗani préfecture 6e waɗɗani Carrefour budda ha sara juma goto nana sar ɗon waɗɗani étage ñabinnaɓe taw ko étage gris bleu le grand guérisseur ne wiya so tawi ari ha to Carrefour budda ha walla so tawi ari ha to préfecture 6e ɗo so tawi aɗa yiiɗi hebdemo mbatta ko 34 83 26 89 walla kadi so tawi ka jiɗɗo hebdemo to banggue whatsapp ko numéro makko leydi Sénégal e numéro makko leydi Mali o hutorto ko ɗum woni whatsapp uji makko so tawi ko numéro leydi Mali leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali to banggue whatsapp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala omo safra ɓen wonduɓe faiblesse sexuelle e wonduɓe éjaculation précoce le grand guérisseur ne andina kilineɓe mum wonde rafiji kewɗi neɗɗo foti opérade reedu mum foti sekede omo jogui leɗɗe so tawi a yari ɗen leɗɗe joni joni certa hen ha laaɓa taw reeduma sekaka le grand guérisseur ene yawrani ɓen hewɓe taare e wonduɓe ɓuɓre fiɗaɓe wonduɓe soppis le grand guérisseur ko laaɓɗo reedu malaɗo wune joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi le grand guérisseur ene safra hémorroïde asthme diabète tension e dendagal rafiji ɗe mbawi fodde foof so tawi a jokkodiri e makko joni joni jiɗɗa heewre maɗa le grand guérisseur docteur Djiby Sow komo Allah luɓiri hande Ganndal laaɓɗo reedu malaɗo wune tawateɗo nder naksot lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e go seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallam hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati hande noon woni hen wonɓe sappo lewru korka ɓene goni e jeenayyi lewru korka eɗen ñaagui jomiraɗo nde jaɓanta men golleji men moƴƴi kala ko tatoya hen e ndu lewru teddundu waya foyena kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jeheten ko ha toon to Kolda suka gorko walla cukalel jaranoguel duuɓi sappo e ɗiɗi taw ganduɗa ko janggowo école français biyetenoɗo isaga de kam wasi fittano mum ɗum noon ko ñalawma hanki o sanga juulal tisubara to wuro wiyetego Jofana taw kadi ganduɗa woɗɗani nokku bireɗo cyclone ɗon ɗo janggannoɗo ɗum noon jeeyi sababu wasdemo fittano makko nguleki no wayi hewde ni caggal nde juula tisubara kanko e sehilaɓe makko ɗon ɓe jeehi to maayo Casamance ngam ɓuftoyade ko toon noon o yooli e teskede tan oɗo saaha so yonti nder lewru korka ndu e nder leydi ndi ne teska nguleki mawki no feewi e kala saaha noon yimɓe ne keewi yoolade hen eɗen mbiya tan yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no feewi e so tawi jomum wawa ndiyam yo wattan Mouhamadou Ibrahima so waɗata ni so hadde tan e pohpohlam ne wicce hoore mum a ndiyama Abdullaahi Saar jagorɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal caggal nde o yaltini konnguɗi makko o holliti wonande ɓen safroɓe natanɓe hofgo juuɗe so tawi kay puɗɗitani golle mumen no foti yarude ni kala ken wiye jabdi mumen koko yowete kono kadi ɓen syndicat ji heedanɓe ɓen safroɓe ɓe kolliti e rango mabɓe ko faade banggue laamu ngu nde wata ɗoftade fodde ɓen safroɓe kena wona joni jonte wonande ɓen safroɓe leydi Sénégal koko gusti golle mumen no fewi gam erade moƴƴitinde gurdam mabɓe gam teskade ala kala ko moƴƴi e nder gueɗe mabɓe jagorɗo leydi Sénégal finoɓe caggal leydi ndi kanko maître Aissata Tall Sall o holliti mette makko mawɗe no fewi ɗum noon ko ñalawma hanke o caggal seedede gila tan jeenayi nduɗo hen lewru avril vidéo goto ne yirlo e nder ɓoggi karalle on vidéo noon ko polisaɓe ɗiɗo ene nangi ɓiɗɗo Sénégal najo goto to wuro wiyetego Florence taw kadi ɓe lebtamo toon lebte muste no fewi kanko suko gorko mo woya bojji cattuɗi taw kadi o woyirta ɗum ko nene makko e ɗemngal wolofa kono kadi ɓen ne kiblimo no fewi ɗum noon ko hunde racisme tene kadi ko musto no fewi kanko on jagono o holliti en mette makko no fewi ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo to Rome yillima toon gam hollirde ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kantoriɗo no fewi ko wona ɗum kono laamu ngu Florence holliti ma waɗi hen lelawal manggal no fewi woɓɓe ngal gaɗal ɓe beele kadi mbawa kañumen rewnede lawol hajju hikka yaade toon to Makkatul Mukarrama Arabi Saoudite dotti wonande ko million neɗɗo tan sohla hikka o ɗum noon ha hande ko haɓade oɗo hen dafu coronavirus teskede noon leydi Sénégal hikka ya taw wonani kene wona ujunnaje nayo e temedde jeeɗiɗo e capanɗe tato e jeegomo neɗɗo jogori hajjoyde toon to Arabi Saoudite hitande ujunnaje ɗiɗi nogas hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kala hajju waɗano ko wona ɗum ko noon Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi kene fotto wonde sappo e ɗiɗi ujunere temedde jeetato neɗɗo woni ko hajjoyno toon to suudu Allah teddundu to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa toon to cuuɗi meɗen Kidira Amadou Diaba kam woni gardiɗo radio jokkere ɗamgo Kidira ko yewtidi e yeeyoɓe wonɓe toon gam teskede maaro nebam sukara ɗo saaha ene ɓeydi serde no feewi. donc weltare ɓiɓɓe fulɓe anduddinema en calminama goto fof jettama no mbiruɗen ni ɗo hande koye jeere Kidira gonɗuɗen eɗen gondi ɗo noon e jinnaɗo men goto mo gandanɗa kañumne joni mi fawi sodde ration muɗum ma en mbaw andude e hol prix ji ɗi gandanɗa hoore maɗa kadi woni hande ɗo e jeere Kidira maaro o kam coɗmi ko 14 750 kosam ɗam 10 kilos o 29 000 ko ɗum ɗon coɗmi hande eyyi ko ɗum woni ko jarata ɗo hande nebam ɗam ko à peu près nebam ɗam mi sikki ko 25 000 de 25 000 nani ko kañum woni ɗo hande e jeere Kidira nan ka
en jarama ka merci beaucoup en jarama ka bandiraɓe no mbiruɗen ni ko ni yarata kadi voilà nebam ɗam exact 20 litres o wona ko 25 non non 24 000 voilà donc nebam ɗam ko 24 000 maaro ko ko 14 750 kosam ɗam o wi ko 29 000 donc ko ɗum woni ɗo hannde e jeere kidira tew aussi c'est la même chose tew kadi kilo o ko 1.5 ɗum woni ko hawra yo yeeye laamu ngu e sodoɓeɓe e sodɓe yeeyoɓe foof kawri wonde kilo o ko 1.5 ɗo e jeere kidira ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa tan ene seeri ha ko ɗon tan wawi haade ene seeri tan so gonga haalde ndemeteri ndi kam ko fate basale ɗum kam ene samori ga seeɗa wonno joni alhamdoulillahi basale ɗe puɗɗima ɗum kam ene moƴƴi ɗum kam gaynam ene weeɓi ɗum ɗo foof noon sa wayi noon no pamirton tan ko frontiére o kadi ko uddi ko ene juwi hen ene jeeya hen saabu sa ƴeewi hande tew so seeri aɗa andi ko hewno ko ɓurno hewde e nayele guimortono en koto leydi Mali to donc joni hande o frontiére o ko udda ko autoji ɗi gaddata tebbuli ɗi gaddata nayyi ɗi ko ɗum taki ha hande kadi ene ɓeydi ko serni ɗum no fewi e cogguji ɗi sowona ɗum kam minen ɗo ko damal min gonno banggal tew en fof immortono min ko Mali e guura o kadi en nani no wiira ni hande gonga ni jeehin ñanden yeehino ha yetti e ujunere e temedde ujunaji 3 e temedde ɗiɗi 50 maaro on mbiɗo 14 750 o yeehino ha o woni ujunaji 3 e temedde ɗiɗi eyyi joni noon koɓe gusti hen ko mataw ɓe gusti hen joni 1.5 arti ujunnaje 2 e temedde 9 e 50 mbiɗo nebam o yeehino ha wonoye ujunnaji 5 CFA ha fawini ujunnaji 5 kono noon hande o kadi no mbirni arti ha ujunnaje 4 e temedde 7 ɗum noon kadi ustama hen seeɗa gen pam tan no guuraka ga ene saɗi ɗum ɗo ko maaro ɓuut ko webko ko kono ko kalɗen ɗo haala mum ha ɓiya kam haaluji mumen kala ko wayno parfumé en walla maaroji goɗɗi ɗin kam haala mum haalaka ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa tan ko seeri ha ko ɗon tan wawi hadde ene seeri ɗum ɗon noon joni en jiiɗi kadi yimɓe mbawa wattude hakkille koye lewru koto ko wona kadi yimɓe mbawa wattude yurmede mumen Allah jarama on jarama ko Amadou Diop ɗo e Kidira hunde ene seeri ha ɓurti ɗum noon ko caɗele teskade to Kidira kam e nokkuji ɗi kala gam teskede cogguji ɗi ne ɓeydi no fewi ha tenti hakkude maaro e nebam kam ene wondi e kosam kala jeeheten ko aton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo Amadou Ishaga Kebe. assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw kabaruuji garan en ɗo e nder Zig FM ko taari Ziguinchor e ko takki Ziguinchor eɗen gandi ɗeɗo balɗe foof porté boofa bayoto ɓe udditino ha feere enquête namde e jaabowuji ene wayno gasi ha laaɓi ñande 8 nduɗo lewru ene wayno joni noon ɓe mbi holde ɓe gandata beele eɓe goppe walla eɓe goppetake ko ñande 13 lewru juillet so Allah jaaɓi ko nden kamɓe 14 ɓe gandata holtoɓe jooɗoto hol koyngal ngal ɓe gamirta ɗum ɗon so tawi en ɓenni ɗon eɗen gandi osé def la files ene wayno ko projet de Amérique naɓe arnoɓe ɗo ene wayno ɓe pormi sukaɓe ɓe pour affaire société civile sukaɓe ɓe noon ina wayno formation o ndeɓe namda ɓe mbi min gayni formation o kono noon emin ñaagui ɓeydanede ina wayno osé o wima ɓeydaɓe balɗe 2 kamɓe no ɓe mbi ɗum ne famɗi nde wonno ɓe jiiɗi kamɓene ko golle mabɓe ɗe beele yiɓe ɓe ne jiito hen koye mumen ɓe mbawa yitade e koye mumen ɗum noon ina wayno projet o ina toppiti ko heewi ko fewte batte société civile ko fewte batte dennagal ko ina naata e leydi ndi e ko ina yalta e leydi ndi ɗum ɗon on projet toppiti ko Amérique naaɓe eɓe gari ɗo e nder Ziguinchor ene wayno Abdullaahi Saar ko ɗiɗo kabaruuji garanen ɗo e nder Zig FM 100.8 jokkodirde e Weltaare TV Amadou Ishaga Kebe gorko mo Mbotto jooɗoɗen ɗo e nder Ziguinchor
ina hokka kabaruuji Weltaare TV yalla ko ken walde jam. Amadou Isaga Kebe sen giwi ton to Ziguinchor ma en jaton to région de Matam ndulmaji dembe ko taari dum kala ngam teskede ngule kini heewi no heewi so yi ha nyawli yimbe kala pay ko maayo be natta cuddi ma artanen e de dona jangtore banimen debbo a Jeynaba a Mangana ɗo e diwan Matam e ko takki diwan Matam tengtin wan e ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe nguleki huftidinke ene tampini en nguleki huftidinke ene tappini en so yeehi ha midi 1h jiyata ko yimɓe ɓe sagataɓe sembilɓe ɓe ndeysanne kabisaretaji ne paymayo rewɓe ɓe ne leppini comci mumen rewɓe ɓe ne leppini comci mumen ene ɗufne e kinineji ɓe paye nder cuuɗi ndeysan nguleki mawki ene tampini ɗumen ko on ɗum teska hannde e diwan Matam ko ɗum teska hannde e diwan Matam Dieynaba Mangane Weltaare TV Dieynaba Mangane ɓurɗo andirede Dieynaba Boori Mangane Weltaare TV en calmini Dieynaba Boori Mangane Weltaare TV ɗe mbiya tan ngulekkini heewi no feewi capanɗe 4 ha capanɗe 6 degré wona hunde wemde munje no feewi sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paadena parti alliance nationale mo leydi Mauritanie ɓe kolliti hanki e kayitol ngol ɓe jaltini aɓe beltani no feewi wonande miijoji mawɗo leydi Mauritanie woni Cheikh Mohamed Al Ghazouani ɗum ko caggal nde holliti ma ɓur ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ko fate banggue moƴƴitinde gurdam citoyen ha tenti ko fate banggue golle kame faggodu finance kono ne kadi e ko fate banggue assurance maladie e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala ɓe kolliti ko ɗum woni koɓe panno e mawɗo leydi ndi ɗum noon ko caggal hande oɗo saaha mawɗo leydi ndi ɓuurima ɓallitade ɗon gueɗe ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi catala ta jura rokkiri ngaluji kewɗi no feewi kene foto wonde 250 million kopreje ugiya kene foto wonde 12 ujunere taw ganduɗa ko galle heeɓi gaɗan guura taw gay ko e nder état mo hawdila harbi to bassin weste ɗum noon hewɓe hen keeɓi balle mawde no feewi guilay guura sukara maaro nebam tamroje pat kam ene wondi e gueɗe goɗɗe kala e warga e koyade mum kala ngam moƴƴitinde gurdam ɓen finoɓe ɗiɗon diwanuji taw ko ñoolaɓe ha mbawa kañumenne tinde koye mumen gonani e caɗele lewru korkando croissant rouge mo émira arabe uni kañumne rokkiri kene wona 4 wuro hakkunde ndiyam kam e nguura taw koye nder diwana mo trasa ɗum nana koye yamirore wonande gardiɗo oɗon croissant rouge woni Mouhammeda Attela Al Falahi iwi kadi koye yamirore taw ganduɗa ko dono mo Abu Dhabi yamiri wonande ngal ɗon dokkala gure kewɗe noon kolliti hen weltare men mawde no feewi gam hebde diƴƴe timmuɗe kono ne kadi kame maaro e nebam e gurdam kala catala tambiɓe ko fate banggue nguura leydi Mauritanie e gardogola Fatima Bintou Katari kañumne yillima to ñiɓirde ngal ɗon catala gam yamirde wonande ɓen gollotoɓe e ngal ɗon catala nawde nguura e nder leydi Mauritanie yoga e nder leydi ndi kala e région ngaji leydi ndi kala nde jomumena ɓeydata sembe golle mumena kontne wonta 24/24 woni jamma e ñalawma kala nde joomen ɓeydoto ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi hade ɓen tinde caɗele ha tentino e nokkuji ɓurɗi lobbinade no feewi to kay haydi su gouverneur mo gorgola woni Mouhammeda Mahmoudou Wolde Mahmoudou kañumne rokkiri kumtari timmundi no feewi toon to kay heedi to gorgol kene foto wonde 320 imam kam e jumaji e jamaji ha e mahadaraji kala ɗum noon ko maaro kosam sukara nebam pat kam e gueɗe goɗɗe kala wallide yimɓeɓe ha mbawa wurde gurdam mena moƴƴam heedani hen caggal wuuro tafraka Zeyne Jamoula kañumne rokkiri kene foto wonde jumaji e jamaji taw ko guuraji celluɗi no feewi Mauritanie tawtorama salon international taw ganduɗa ko baɗɗo toon to Mila ɗum noon teskama Mila ene jeeya e salon ngaji ɓurɗi garɗude nder windere nde kala kono kadi Mauritanie jeyama e bismaɓe taw ganduɗa ko martaba towɗo no feewi gam addude toon gueɗe ko fate banggue salon tourisme e nder leydi Italie taw ganduɗa ko toon to Mila ha ɓuura kadi
wawde moƴƴitinde jokkondirala sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Maroc roi Mohammed Sisa mo leydi Maroc bismima kadi waɗani kumtari tekkundi no fewi ndi jiida e kumtari sosoɓe ndin ko kumtari sarsaɓe ɗum noon ko dono mo Abu Dhabi woni presse héritier mo Abu Dhabi ɗum ko caggal nde bismi ɗum toon to leydi Maroc taw kadi ganduɗa koto palle royala ndin kumtari caggal nde ɓe kumtoto ko ɗon ɓe doori yewtere mabɓe jokkodiral hakkude leydi Maroc kame Émirats Arabes Unis gam jokkodiral ko fati banggue faggudu kame golle e wurtinde enɗam jokkodiral diine l'islam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe Sahara Occident wiya kamɓene Polisario en mbaɗi taƴande mumen ɗum ko caggal jokkodiral kesal hakkude leydi Maroc kame Espagne ɗum noon caggal nde tumano wonande Sahara Occident wi woni Polisario en ɓeydino jokkodiral men hakkude men e laamu leydi espagnol kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe taƴima ngal jokkodiral ngam wonande Maroc tumede ene jooɗi e nder leydi Sahara kono kadi so tawi woni Espagne e Maroc mbatti haaldude woni e kaldigal ɗum noon kamɓene wonaniɓe hen tan ko yatirde caggala to leydi Mali wonande ko fate banggue laɓɓitingola wargoji bannoɗi toon to wuuro wiyetego tumura wuro wi toon to wuro wiyetego Moura to wuro wiyetego Moura ne tawi nder cercle mo jenne ɗum ko caggal nde loni laafaji mbulaji jinno laɓɓitinde wargoji bannoɗi nogas e jeeɗiɗi capantate goo lewru mars manduɗo hen ndu ha ganduɗa kene fotto wonde temedde tati neɗɗo wasi toon fittano mum ko noon koñinkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama kolliti jooɓima kene wona temedde ɗiɗo e tatto fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armeji ɓe noddirta jihadi yankoɓe ɓe nangui kene fotto wonde capanɗe joyi e goho wonande jihadi yanke kono kadi tumama pelle kewɗe darniɗe haqqe innama ade tuma hen ko koñinkoɓe leydi Mali kam e wallidi men leydi Russie mbaɗi toon gueɗe kamtoriɗe no fewi ngam duppude guuri e wadde toon wargoji cattuɗe no fewi caggal nde laafaji mbulaji jinno wadde hen losko yañgo no fewi hollitama noon laamu leydi Mali fawi hen koyngal mum ɗum noon koto toon to joɗorde loni ngam teskede Russie kam e Chine kala ene gondi e laamu leydi Mali joni garten ko fate banggue ɗiɗon wargoji bannoɗi toon to Moura ha hande ne jokki haala muɗum ko wona ɗum konona mouvement taw kadi ganduɗa ko mouvement moɓe inniri association taw ganduɗa ko parti ji politique kami goɗɗi kala mbaɗi haalande mumen ñande 9 lewru avril ɗum noon ɓe mbaɗi ko point de presse mabɓe ngam hollirde aɓe gonde armée leydi Mali tene kadi aɓe jaati armée leydi Mali ngam wallidde koñinkoɓe Mali nde ndewinto golle mumen ha ɓuura wawde fittude ngal ɗo hen dingiral kewgal tuppe no fewi nde moni kala wawata yaade hen taw kadi ene ɗatani hoore muɗum kono kadi ɓe ñiŋi golle loni kono ne kadi ɓe ñiŋi golle ɗe jooɗani no fewi ha tenti kadi e guddugol radio Mikka do FM ɗon ɗo loni heewi yaltinde kabaruuji muɗum mission tawɗo no fewi toon to Moura taw kadi on mission nili ɗum ko Assimi Goïta colonel o ene hen sete jagorɗo taw ganduɗa ko beldal woni colonel wage kame ɓeena toppitiɓe CNT woni sud sarɗiyeji ndu hade woɗɓe dañede taw kadi ganduɗa yeehi toon to Moura ngam nawde toon balle payidine no fewi e muñidde wonɓe toon ɓe jeheten ko ha toon to jeere kuñakkari jaɓɓorɗen toon ko musidɗo men Hamidou Darame ɓurɗo andirede sakke bewɗo caggal nde yilli toon to jeere to ene yewtida e ɓen yeeyoɓe tawete toon caggal teskede cogguji ɗi ne ɓeydi no fewi ala no mbatten so wona kettoɗen Hamidou Darame sakke bewɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah en gari nder jeere kuñakari eɗen jokkodirɗo e musidɗo men o wara o haala inde makko e yettode makko oɗo saha joni ko jeeyo ligue maji joom boutique e ligue maji ɗi fof mo jogui oɗo saha joni musidɗo inde ma yettode ma hol ko hande ko jeyata e ligue maji jeyata hande. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hande kam jeere kuñakari ɗo min goni min jogui ligue maji wayno basalle hande kam ɗo wuuro ɗo remete ko hande basalle kay hande ne wiiɓi taw ha ɓurti puisque basalle hande kilo taw ko capanɗe joyi min jeeyata eyyi oɗo saaha kam bon hande kam basalle wona ɗum tiiɗallo basalle kam taw min ganda ɗum puisque basalle ne reme ɗo kadi ene weeɓi bon joni noon ko tiiɗi seeɗa minen yeeyoɓe tiiɗi ana amen hande kay min goni ɗo ko tiiɗi hande kay tiiɗi ko nebbam
e maaro vraiment hannde ɗum noon kay ene tiiɗi de sac maaro hannde minen ɗo miɗen jeeya ɗum ɗo ujunnaje 3 temedde jeeɗiɗi ɗo ko bidonde mam hannde miɗen jeeya ɗum hannde ujunnaje 4 e temedde jeenayyi miɗen gusta hen seeɗa seeɗa noon miɗen ñimito hen seeɗa seeɗa pour tan yidde hawrude client kono wona hay wonde ene weeɓi ko vraiment weeɓani par ce que sa calcule a yan client woɓɓe gara jiiɗa sodde eɓe jogui kalis mabɓe mais ene seeri ha ɓurti quoi joni noon ɓe mbadde mabɓe kam ala oɗon masala ha kono kam prix mum kam hannde kay weeɓani de par ce que ɗo ha ɓe gadda ɗum ha ɗo sa yeyani ujunnaje 3 temedde jeeɗiɗi hay hunde a yaltata o lay kilo lay o ne weeɓi seeɗa par ce que lay kilo ko temedere e capanɗe jeetati min jeeyata kilo lay donc e jokkodire musidɗo men e ko jeeyo liggemaji o ara o haalnen oɗo saaha joni liggemaji kewɗo jogui ɗo e oɗo saaha musidɗo e liggemaji jeetaɗi ko wayno coût hannde e fatata e holno kilo mum yarte ha yetti liggemaji goɗɗi ɗi jeyta ɗo. Assalamu aleykum fof ko waɗi fof miɗe salmina bandiraɓe hettiyankoɓe wala ɗo ko Kumpital gonɗen machallah jogui liggemaji gonɗi ɗo ɗi min jogui ɗo pomme terre min jogui ɗo coup min jogui ɗo kadi gueɗe kewɗe ko wayno ceeke en ko wayno kadi ñammokoji en ko wayno kadi jabɓe sen kaliti noon e seddere ɓe mbiya karalle voilà jabɓe ko foti kilo bon hannde jabɓe kilo ko temedere capannayyi CFA pomme terre hannde kilo min kam ko jeerne kam ko temedere nogas mais min ko temedere mbaɗanmi pour e wallude bandiraɓe coût kilo ko temedere e nogas wonno waɗoɓe noon temedere capannayyi eyyi bomi ala fatala e wala ɗum liggemaji kam ɗo kam wonɗo tan ko wona ñamoko sew komin jogui ɗo kilo mum ɗo ko temedde jeegom CFA eyyi mais hatta kam kala garɗo e foof ma heeɓe hen kam ko hakke e nandole mum ɗo eyyi merci a jarama awa Ndiaye ɗum ɗo henna ko toon to kuñakari taw kadi koye ballal musidɗo meɗen Hamidou Darame sakke bewɗo taweteɗo toon to radio tata Cheikh Oumaroula Fouti Talla sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodde nene Abouba Allah jarama hettiyankoɓe Weltaare TV ko ɓuri tengtude kabaruuji men e ñalawma hannde ode ko kabaru goto ko faati e banggue sumgoji sarɗiyankoɓe men waɗannoɓe ɗo e waɗannoɗo e nder leydi meɗen te Gambie ñalawma hanki o ene wayno jencundide ko ñalawma hanki o tigui suudu men toppitindo ko faati e sumgoji wiyete AIC yaltini cimtol ngol landa hoorejo leydi ndi NPP mo Adama Barrow woni National People Party heebi fodde jodorde 19 to suudu sarɗiyeji meɗen te refti hen ko landa lundiyanke mawɗo biteɗo Ousseynou Dabo mo UDP ene wayno kanum heebi jodorde 15 ene wayno refti hen ko landa wiyeteɓe indépendance en ɓe ganduɗa gonanani laamu walla gonanani lundiyankoɓe ɓen keeɓi fodde jodorde 10 woni wiyeteɓe independent candidate landa NRP Mouhammad Enkie Ba kanko no heeɓi fodde jodorde 4 hayso woni koye laamu ngu o yaade landa PDOIS kanum ne heeɓi jodorde 3 kanum ne ko landa lundiyanke landa laaminoɗo duuɓi 22 biteɗo APRC mo Yahya Jammeh heeɓi jodorde 2 sare ni wona 53 ha joni luwano hokki hoorejo lendi doole nde wawata subade sarɗiyankoɓe joyo woɓɓe wawa yantude e 19 makko wona 24 beele ɗum ma hokku hoorejo leydi ndi ko wiyete ko majorité toon to assemblée nationale mo leydi meɗen te Gambie jaabol ngol ko yeeso kodde nen Abouba ngam Weltaare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen giwi to Serekunda Guinée Conakry Alpha Condé janoɗo safroyade taw ganduɗa ko toon to Émirats Arabes Unis arti e leydi mum ñande jeetati nduɗo hen lewru avril ndu gonɗen siftinde on ko ñande 5 lewru septembre ko nden laamu makko derguitino bannoɗo e laamum duuɓi 11 bannoɗo e laamum duuɓi 11 taw ko colonel Mamadi Doumbouya woni CNRD ko ɓen guittimo e lefol laamu caggal noon nde ɓe dokkimo yamirore yo yawo safroye wo holliti wo selli wo arti kono e konnguli makko ɗi wo yalti wo holliti militaire wona gorko dawriyanke kono ne kadi militaire wona almami militaire ko almami tene kadi ko konngol gonga jogui ko konnguli Alpha Condé to Côte d'Ivoire jagoɗo jeeygu felliti umminde haare musde no feewi faade e yeeyoɓe taweteɓe e nder leydi ndi kala ɗum ko caggal nde o itti siteji makko timmuɗi woni ɗum e nder leydi ndi toon to dawol toon to dalwa kam e nokkuji goɗɗi kala
ene wonde caatal ngal ɓe inniri CNLVC ngal caatal noon ko caatal haɓatoɓe kala ko fati banggue ɓeydugol nguura ko fati banggue coggoji nguura ceerka no fewi ɗum noon ɓe kolliti kalɗo ɓe gaari ɓe tawani prix ne ɗakka walla ɓe tawi neɗɗo ne ɓeydi prix mum bitig bawɗo wonde kala ko hakkude ujunaji nogas ha fayma 1 million francs CFA woni amande koɓe pawata e jomum to Libéria wonande hakkude Libéria e Côte d'Ivoire kene fota wonde temedde ɗiɗi e capanɗe nayo e joyo dognoɓe ne moltoyi toon to Libéria garti e leydi mumen Côte d'Ivoire ɗum noon ko duuɓi 12 caggal nde wanno fitinaji hitande ujunaji ɗiɗi e sappo ha fayma hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho hakkude Lora Gbagbo Kame Alassane Dramane Ouattara ko wala ɗum ko noon gardiɗo HCR holliti weltare mum mawde no fewi ko fate banggue laamu leydi Libéria caggal nde jaɓɓi wonande ɓiɓɓe jeeyaɓe toon to leydi Côte d'Ivoire kono kadi happumo hase rokki ko ɗo tan e capanɗe tati lewru juin kala ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo guurowo toon to Libéria hankkadi nde hotata leydi mum jaam arti to Côte d'Ivoire kono kala jiɗɗo jooɗa to Libéria yo andu hankkadi ni ko kañum joƴƴintono hoore mum wona ene dogui ene moltoyi to Burkina Faso jabbo e 16 neɗɗo mbasi pittali men hen 12 ko koninkoɓe hen nayo ko jamour yarlitiɓe ngam jeyede e catal bitengal VDP ngam habtade wallide habtade ɗum noon koye wuuro wiyetego nambi koye wuuro wiyetego nami no wuuro wiyetego nami sigima ko toon no waɗi sanga 5 heures subaka kene fotto wonde nogas e goho ko ninke gañimi hen to Algérie gonnoɗo jagoɗo ñeñal e pinala onon ko debbo woni haddena woni kadina tummi kam woni ñawanaɗo to tribunal mo Alger duuɓi 6 e kaso ɗum noon ko caggal nde wonno jagoɗɗo hitande ujunaji 2 ha hitande 2 e laamu Abdullaahi Bouteflika ngam tumede omo dirtini ngaalu ha heewi kabaruuji men jolam jaɓeri ko Moussa Djibi Gadio ko noon tigui rigui Sar Abdullaahi Sar sikki ala gadortoɗen ko toon to Dewle France to ganduɗa ɓuuri jojjude ko sumgoji jamalle follamu ko hanki daawal gadnal wotano président Emmanuel Macron e Marine Le Pen ko kañumen mbaɗi qualifié 2e tour ko kamɓe ɗiɗo poɗodirta e daawal ɗimmal hono no wano e hitande ujunaji 2017 ni Jean-Luc Mélenchon kañum ari ko tataɓo mo ganduɗa waɗi erago e ɗin landaji ɗi ɓe mbiyata extrême gauche nde mbasata weddanade Marine Le Pen hay kartal gotal so tawi ko Éric Zemmour ari ko nayaɓo o dañi ko 7% jeeɗiɗi e nder temedere kanko ne kayne o waɗi erago kala gonduɗo e makko yo wotan Marine Le Pen ko kamɓe nandi sifa dawrugol oɗon gandi ɓe bismaki hoɓɓe toon to Dewle France duuɓi 5 paaɗi ko président Emmanuel Macron jottoto e jappere laamu walla ko Marine Le Pen wonata goho ko debbo ina laamu Dewle France laaɓata ko ñande dewo nogas e 4 lewru no gonɗen ndu so hawre welede jomiraɗo Sar Abdoulaye Sar sen garta e ñalawma hanki o goɗe ɗiɗi ene teskinno e makko gueɗal gandal ngal ko toon to po tugganma e 8 heures ha yettanema 10 heures waktuji ɗiɗi ko yimɓe aɗa gota ɗon ɗo bulletin de vote mo an idalgo goto e candidat uji fawanoka étabal ete wotannoɓe ɓe kattaki ko ardiɓe bureau ɓe jejjinno gueɗal ɗimmal ngal ko Jean Castex hoorejo jagorde gam wotoyde Prade commune Tokos e Pyrénées oriental Castex ƴefti ko lana ndiwo falko république française e yolde nde 1 kilométre ete ɓuuran toon waktuji tati sikki ala dino gulali poɗe ndude Sar Abdoulaye Sar sen ummima toon to gendi wala fendo kaleten koye guerre Russie Ukraine lewru e balɗe 15 hande ko dawlaji ɗiɗɗi mbaddi garmi gara kono noon jayli nana jokki huɓɓude ha joni ɗon ɗo dartaki taw aleɗa hanki Russie naɓe ɓe berli bomboje koye bo wallade diwoje Dnipro ngal ganduɗa momtima ha laaɓi ko toon to funnaji Ukraine muusi yurminima saabu ɗum bani adama en nanama e jamma e ñalama e woɗo guerre mo ganduɗa jayli nana jokki huɓɓude ha joni taw Sar Abdoulaye Sar uddirten ko toon to Pakistan to ganduɗa sarɗiyankoɓe jooɗima jitti Imran Khan e wonde hoorejo jagorɗe motion de censure so tawi en kaale ɗemgal tubankore ko adi ɗum ko noon kanko Imran Khan o yendino fusde walla mbiyen dissoudre assemblée nationale gam jogonode mo fayre ko ittotoɗo kono noon ala ko gasi en saabu ɗum cour suprême ñawore ɓurde towre sali kono altini hande ni sarɗiyankoɓe ɓe dowla Pakistan poti suɓade hoorejo jagorɗo goɗɗo gam lomta Imran Khan Sar Abdoulaye Sar weltare ɓiɓɓe fulɓe andudiɗe ma fedde heblo sukaɓe Afrique ina jokkodiranno e moon Moussa Djibi Gadio ɗo e Bruxelles
Moussa Djibigaje Bruxelles golle man jooɗi peewi ko fate banggue e ɗiɗo hen a kabaruuji lattuɗi musidɓe tedduɓe ɓay wonno kabaruuji ɗi gaddanno moon kettiɗe hannde o ɗo yettode be ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar settimalaki jam